Koni wori mama gayi ko sa non jobada me liman ibite dungal mangal yeso mabbe biiden o hoti jipunde makko sarifa be ngare makko wo gorko goto are makko wi mo min de mede yinno wadande on tiddungal to gallam be yinno bismade modon koy on sa o haali dum cheikh mourou fouti jabanima dum goddo kadi ari mo ganda kanyu woni mawdo bangé gandal woni mufti burongo o wi cheikh oumar min de ko an garan no mi jinno mi ko nawde ma gallam wadan ma tiddungal koy to wi ko min adi be ngone fodo dirde cheikh mourou fouti haali gonga hakkune mabbe wi mbo o do de adi ma so wana non to bangé tiddungal hakkune modon yewon dum kono so tawi tan ko gadido kam ade amen ko odo buy handude amen hande sinna ko sagam non a cianno hande odo min jaada e mudum bayre ko kanko ari adi halande amen min jaada e makko so min jaada e makko so jango ari min jaha min nyallanoyma wala min kiranoyma on don jabi dum cheikh mourou fouti ali jaade on don sharifajo jango hen mufti o aranibe nawi o galle muɗum nde ɓe jottima teddungal foof ngal jomiraɗo newnuno ko ɓe joguino ko ina teddino neɗɗo ɓe mbaɗani ɗum kanko mufti o ɓe mbaɗani ɗum cheikh mourou fouti tall e ali to bangge bertuji tedduɗi to bangge ñamele ñamateɗe teddude e jewte belɗe ɗum waɗi nde ɓe kuccani ñamde nde kamɓe ɗiɗo e jatigui mabɓe woni mufti o ɓe puɗɗima ñamde seeɗa ɓoyani sagata gorko ari tukki e nofuru mufti woodi ko ñuumi mufti waɗi junngo muɗum nana ngo yerjimbo o yeehi seeɗa kadi o arti o ture e nofuru he kadi o ñuumbi ha woni laabi ɗiɗi tataɓol ngol o haali ha laaɓi o wi ɗum kawoyam aɗa andi min komi pasama poɗɗo wawde resandema ɓiɓɓe ma enen jiidi leñol jiidi asko kaw woto hoyno amen woto tampina amen woto ustu amen darajuji aɗa jooɗa aɗa ñamda e maccuɗe koye on saaha pulagu ngu arti e ali no heewi wadde ni kono jobba adama liman ko joom dokke mawɗe ji o woto woɗɗi to batti o wi ali miñam woto laawo o wi muñanam seeɗa ha kanjiten ñamde oɗo ken jabatoɓe ɗum sen jaabi hen ɗum ma yi joni joni ɗo wontata almuɗo ala ko wawi hen o joɗima ɗa kanko kamɓe ɓe jokkiɓe ñaami koɓe jinno ñamde ha allah no allah haajiri ko allah haajini ɓe nden ɓe kaljiti ɓe gaddana sabunde ɓe cooɗima haaɓe kaljiti jobba adama iliman sire samba demba ali moutar toradagal wiye muɗum cokku o mi o dari o wayno daratoɗo ni no daratoɗo faade hono wiyete no wolde waɗata ni cheikh oumar huccite mufti o wimo caggal de o yetti allah subahanahu wa taala o wimbo an de mataw a yijjit o wi ka jejjiɗo tiguide jomiraɗo winde ya ayyuhannas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum su'uban wa qabail lita'rafu inna akramakum inda allahi atkakum de jomiraɗo subhanahu wa taala addi oɗo aya janguɗa oɗo aya mate ka jejjiɗo mbo cheikh mourou fouti o accani wimbo ka jejjiɗo ha joni jomiraɗo subhanahu wa taala wi innamal mu'minuna ikhwa nde jomiraɗo wiyata ndeni haaldema holluma onon yimɓe jinneji walla onon yimɓe mi tagui on mi waɗi on leƴƴi mi waɗi on kinde ha gandodiron ha kutodiron o wi kono noon ɗum foof e hewde toon e fayidaji gonɗiɗi toon foof woni toon fayida tan ko ɓurɗo moon hulde allah ɓuuri wonde tedduɗo yeesam min jomiraɗo subhanahu wa taala an mata yejji ɗum hoɗo gonnoɗade oɗo aya jippinde a tawakamba kono hoɗo gonnoɗade janguɗa o aya nde saaha foof aɗa janggama ka denɗo ɓuuɗo an mbiyeɗa ko an woni mufti an woni tigui tigui caggui taw yimɓe so caggui hoɗo gonnoɗa ha jejjiɗa oɗo aya beela ko maw maw tan hemma ha jejjiɗa oɗo aya mata yejjiti cehilagal walla bandiragal allah wi koto iman billahi tan woni innamal muminun ikhwa al uhuwatul islam al uhuwa
hono wiyeteno seyilagal wala bandiragal ngal woni tan koye bin iman ko tawi ko iman ma al ina sellina heddi woto wi ara ƴeewa nguru woto wi ara ƴeewo mbaadi walla ko wonata e neɗɗo o ƴeew to jomira subhanahu wa taala halta e ma a yejjit ɗon jomira si subhanahu wa taala wadrib lahum masalan rajulaini ɗo ko e si suratul kahfi o haalda e ɓeeɗo worɓe ɗiɗo a haalanama ɗum to qur'ana a hollama wasade na wayi bonde hollude kañum allah heeɓi gueɗal tawi gueɗal ngal wonata allah yankagal na wayi sofde hakkude oɗo sagata gorko julɗo e oɗo sagata gorko keefeero ɓe ndemiɓe keeɓi remru mabɓe keefeero o reemi heeɓi ha heewi allah fewnani ɗum guese muɗum yuɓɓini o darima tigui tigui omo mawni kino e dow oɗo yeto julɗo omo holla ɗum an ka neɗɗel a wawa remde a wawa rende a wawa fewnu ƴeewo guesam bana wayi yodde mate anda ko min ɓuurma a yiyani guesam bana wayi fewde an a janggui a yiɗo ɗum wattidoy no jomiraɗo bonniri ba guesa duppiriɓe bonniba haaɓa wondi ndondi ɓaleri walla waɗi watti ɗum gawƴe ɓaleje leɗɗe ɓaleje a yejji ɗum mofti o no tuuri jobba adame eliman siri en adda haayeje haadisaji no yuppa e makko haalanimo jomiraɗo subahanahu wa taala ko haali ko haalanimo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko haali e alhaali askoji beela arabeɓe ne mbawi ɓurde woɗeɓeɓe walla ɓaleɓeɓe beela ɓaleɓeɓe ne mbawi ɓurde ɓaleɓeɓe woɗeɓeɓe ɓurata ɓaleɓeɓe ɓurata woɗeɓeɓe ɓurodirat tan kamɓe foof koye kulol allah e dewal allah ko toon jomiraɗo subahanahu wa taala heewi jabde ɓural kono ɓayre on jalti ngal toon on jaltiɗe on ɗon fannu ala e moɗon ɓuɓu bawɗo ɓurde goɗɗo an mate e tinani oɗo hadis mate yejjitiɗe Aliibun Abi Talib karramallahu waji waɗata jime muɗum ina yimana holla wasuyaji meɗen ɗi mbaɗaten ɗi tawi tawi neɗɗo wasoroto ko wasuyaji mamiraɓe muɗum te mamiraɓe foof ko ɓiɓɓe adama e bamu bammaɓɓe ko adama yummaɓɓe ko hawwa wadde ɓe ummi koye lopal ɓalayal koye ɓakkere wadde ɓe ummi koye ndiyam coɓɗam a yejji ɗum holko jahataɗa waso mata yejjite Ali wima ɗon hani wasade ko joomen anduɓe joomen gande hewɓe gande ha jokki won nokku tawa gandal ngal nawiɓe koye peewal eɓe ɓaydo ɓattade jomiraɗo subahanahu wa taala mata a yejjit ko ɗon nde woni wasu ko ɗon gorko footi wasarade gorko bandum min ɓurma e gandal min ɓurma e allah walla min ɓurma e peewal ɗo ko noɗɗo fo fonno wasade kono noon an mbiya aɗa ƴeewa minen komin tumarankoɓe arɓe ma an ka joom wuuro walla wondemo waali wuuro nden en haɗma min haɗa men minen hoɓɓeɓe arde taw komin yimɓeɓe allah heptini ina haɗa men wonde yimɓeɓe ganduɗa komin arɓe min gadi min janggui qur'ana min kewi gande min dew allah a yejjiti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wino ko anani ko jomiraɗo subhanahu wa taala wino ko anani ko Aliibun Abi Talib e waɓe e mum ko mbino ko anani hadisaji ɗe Abu Hurayrata en Abu Dawoud en eko wayno Tirmisi en ko kalanno ko aɗa tiimi hen aɗa jangga woto waɗa yejjiti ha gorkaji o muga wone wayde jooɗi ha ɓooye tuubi deecci ko deecci no feewi wi Cheikh Oumar o wi hoɗo jippude moon woni Cheikh Oumar footi wi jippude amen woni ko Baytul Miqdas to Dijo Mato o wi nde ɓurannomi ko jehen mi ƴetta kaake moon ɗe mi artira ɗo e nder gallam he mi jippina on ɗo e nder gallam he taw subaka allah mo pinmi foof eɗen jiyede subaka allah fof mo pinmi taw eɗen ñamde Cheikh Oumar footi wi kono joni hiiri hiiri mi salaki ɗum mi jaɓanima ɗum kono noon hiiri gaccen ha janggo ni wi Cheikh Oumar footi en duti to Baytul Miqdas ɓen mbi Cheikh Oumar footi julno amen Cheikh Oumar footi julniɓe gueƴe ɓe pini subaka kadi ɓe mbi Cheikh Oumar footi julno amen Cheikh Oumar footi julniɓe subaka koye on saaha taggal subaka juulama duwuji wirduji zikruji mbaɗama mofti o arino wonde baɗum oye binoɗo ɗum wota ñamde maccuɓe o mofti o ari wi dongle monɗe garanmi o ƴeewi ko ɓuuri teddude kanko mofti o ƴetti o fawe dow hoore makko baɗiraɗo biyannoɗo o ɓeeɗo ko maccuɓe o girbi ko heddi ko kadi kanko ne o joowi e fawe dow hoore makko o wi komin mbi hen mbimin jaɓanaɓe foof mbi ala accitu minen ɓuuri handude e rondade dongle moɗo ko ni woni jobba adama e Ali mi ñum paati galle mofti mofti yettima jippini kaake mabɓe suudu fittama fewdama ɓe nannama ɓe mbernama e nder suudu o noddi anduɓe wonɓe e nder wuuro ngo e sarifaɓe wonɓe ɗon ɓe ɓayre kanko woni mofti so noddiɓe ɓe notata